jam gena waali fini wiyete men ñande dewa jeetati mboyi junɗe ɗe nogas e jeegom ina hawre 19 koor ko ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo malaɗo hende hoccande heɗo ko o suka haalata e nde yimre emo hollira pellital makko o wi nde miitimi e gongam taw mi jibinaɗo mo tawani jawdi e galle bammu fotani joɗade ɗon ha basal hoyna ɗum mi ɗannoto mi ɗaɓɓoya jawdi hayso galle baba am ina wina ngam foti rende gente e genali wuro ko dañɗo ngaluji ina jooɗi e galle mum min taw miɗo wondi e hakkillam e cellalam e pellitalam mi ɗannoto mi yeeyoya warñedam so tawi ɓandam ina laaɓi miɗo yooɓi duwaw jinnaɓam miɗo jaɓi tampude so Allah jarni tampere barkini gollam mi heɓat jawdi so mi arti mi dartina galle baba am ha wela ko ɗo pellitmi yaade nde Allah jarni tampere ha yimɓe diwan amen nani mi arti mi addi jawdi kewndi yimɓe ɓurnoɓe salademi e falkisinoɓemi ko ɓen gadi jaɓɓademi ko ɓen kadi ɓuri ɓattademi e teddindemi kuɗol Yarodoro Diallo Mulumbul Samba Abdoul yo yurmede guenowone makko kanko e dendagal mayɓe e dande ba Saydou Alassane Mulli Fulɓe Duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen